Biro, on jaaraama. On jaaraama koy. Kono maakiteɗon ko honto e ka meɗen? Ko Ummu Bari mi maakete, ko min ɓe Maamun Korko Konakiri min heɓa. Min mawni. Min andi. Bari ngal heewno. Ngal liiƴanooki. Ngal liiƴaaki. Ngal yoolanooki. Ngal yoolaaki. Donc, wiɗon ko Maamun, honto e Maamun fii ɓe annda on ɓen? Ko Maamun, mais village an on ko Noobe innetee, à 15 kilomètres de Maamun. Ko mi wuyankeejo mo Noobe. Ok. Awa haray musidɓe men ɓe Maamun kala ka ɓe wontiri o haray ɓe salminaama. Hannde en fotti ɗo e neeniraaɓe meɗen. En ɗaara Allah waɗi pular ngal ɓooyi innude. Ko fina faama faamina ko en ɓeydondiri e muɗum. Min mi muynu, kono ɓay haray kamɓe muynu mi oti, ndaare kamɓe, ndaare si ko min muynuɗo o ɓuri wonande, e si ko kamɓe muyninɓe ɓen ɓuri lan nannude haala kan. Haray no woodi lande ɗiɗi ko mi landoto on ɗo. Ndaaren si tawi on waaway en faltude e muɗum. Ok. Tamƴini ɗon e ber faamu moɗon, e ber gandal moɗon. E nde leyɗe Afrik ɗen fof, ko leydi hondi ɓurata haalde pular laaɓungal? E sabu honɗum wiyanɗon ɗum? Fayda min nayi, andi si mi on jaabori noon, miɗo waawi nde ko si min ni ko la Guinée, parce que haray ko mi Guinéenjo, mais pular on no ɗuuɗi. E Beninaaɓe no woola pular, Camerounais ɓe no woola pular, e Sénégalais ɓe no woola pular, Wolof. Kono a wowlay tun, ɓe annda oɗo ko la Guinée iwri, haray pulaarji ɗi no seedi, accent o. Ok, onon si hakkil mon ko honɗum nangi, ko homɓe ɓurata haalde pular laaɓungal tamƴini ɗon? Ɓay eɗen anndi la Guinée tigi tigi on ko pular français yewtete. Pular français e pular maninka, piiji buy no ton haray maninka no jilli. Min mi innay pular Sénégal on. Pular, sabu honɗum? Ko cikkuɗon haa wiɗon ɗum? Parce que min mi innay pular maɓɓe on noon, ɓe jillata haalaaji goo. Aw, tamƴini ɗon. Min mi tanjini ɗum ɗon. Ok. Ɗum ɗon hari ko tekkere nden tun. Jooni en ka dongal ngal woni ɗon. Awa gasi. Continentji ɗin fof no mari innde. Kono en fuɗɗiray continent men on. Ko honno Afrique innetee ka pular? Ii, awa ko ɗon ton. Afrique? Ko non woni innde Afrique ka pular? Afrique ko Afrique ko e français. Ko honno woni Afrique noon? Innde ma, innde honno enen Africain ɓe ɓen? E honno leydi meɗen ndin ka sendira ɗen noon ɓay sendaama, ɓe na leydi ka ɓaleɓe. Afrique na ɓaleɓe tun wonto. Ii, on mo, ha, mi nana ɗum, ha. Mi nana ɗum, ha. Ɗum pay ko Daarol mi honno, mi faalno hara yo muyni men, menen pular ngal hara tawa ko menen ɓeydi tan ton e muɗum. Ii, kono Afrique kan, min ko Afrique Europe tun mi nanta, mi nanaali ɓe inna. Faama ɗum no. Ne. Ella ala. Jooni hatta haray ko ɗum ɗo woni landal tigi tigi wangal. Si tawi no woodi annduɓe ko honno Afrique innetee ka pular, miɗo waawi humpude ka nder commentaire ji. Ala noon mi ɓooyi noon haalde min Maamun mi ronku haa hannde faltondirde e maɓɓe. Kay no mbayi menen ɓe lawɓe men haala no ɓe inna ko ngayngu. Kono ɗo on mi tamƴini ɗo hannde kadi waɗa e boɗo. Non, min mi innuno, min mi inni ko Maamun woni iwdi ndin. Janɗuɓe Conakry. Min ko Conakry mi heɓa, ko Conakry min janɗi, ko Bonfi mi heɓa. Ok. Mi mawni hakkunde ɗon e Tawya. Ok. Kono noon miɗo anndi ko iwdi anndi ko Maamun parce que famille on ko toon iwi. Ok. Awa haray o weltanaama fii jaabande ko jaabi ɗon kon. Haray ko mi faala on lanta ɗon si tawi woodi ko ɓeydan toon ndaara e ɓen ɓen. Min golle an ɗen ko waɗugol ɗum ɗo woni ndaarugol feere fii immintingol fina tawa woni wiimi e hihi haala men kan. Haray ko honɗum woodi ko ɓeydanto wano neeniraaɓe amen ɓen, banndiraaɓe amen ɓen, wonɓe jiidaade ɓen, ma moodi e maɓɓe ɓen fii yeƴƴitagol e fina tawa muɗum en? Min ko mi yiyata kon ka miɗo waɗa ɗi vidéo ji no wela lan haa feƴƴiti. Naam. Parce que wano ni jooni, innde Afrique no woodi. Kono min mi annda, min kadi mi nani tun Afrique. Donc ka réponse ji yaltoyay ton, hara mi anndi wonɓe ndaarde ɓen kadi anndi. Donc hiɗen duwa vraiment anndude culture men on. Naamuuji men ɗin anndita hara en yejjitaali. Parce que wano Europe ɗo ni portoɓe yejjitaali naamuuji maɓɓe ɗin. Menen meɗen jindida ɗo e yummiraawo e kiikalahoy. Kono ɓe wolnay men naamuuji maɓɓe ɗi wakko watte ka men ni. Naam. En exemple, 2012, har lan arɗo pet. Miɗo wowlude, miɗo hara mi nana la italien. O inni, "Hannde ndiyan saaƴay." Min hannde ndiyan saaƴay, ɗum ko Macerata waɗi, marqué. O inni, "Parce que miɗo sentude, parce que miɗo sentu, miɗo ko ƴiyan ɗen holli lan." Ok. Tandis que min kadi pati an wowlayno ɗum, ɓe waɗa ni, ɓe inna hannde ndiyan saaƴay. Donc, a yii ɗumaaji ɗin fof ko gootum. Kono ko haala ka woni na gootum. Ko haala ka woni na gootum, kono naamu ngun haray no woodi ka fallondirɗen. Ka fallondirɗen. Wano kamɓe ɗo ɓe nani men, kamɓe ɓe marno piyooɓe ceede. Ɓe marno piiji. Haray enen kadi eɗen anndi no ka meɗen. Hano ka men. Awa. Ɓe mari, ɓe anndi ñanne. Enen kadi no ka men. Ko noon woniri. Awa, haray albarka bere. On jaaraama. Ɗo men kon e jaabiɗo lande men ɗen kon. Haray on weltanaama, on jarnaama. Awa, on jaaraama. Buy, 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 merci beaucoup.